أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون الله سبحانه وتعالى ومجانجنا أن وان دي بفنديدو إدو مكو فناند ولا فني آياج مكو ولا يمب مكو قنقلو jomum jeyama e mujriminen ko bonbe bonnobe kono sikiala be ndadara be mbawata boccitaade mo kono kadi be mbawa gañade e dow ko be noddata be pefindiko ben wayno Allah wiiri en poft enen kay so neddo etima ha jeyama e mujriminen tan gasi enen jodden dejen ko kanko hetti e etade ha ko jomum noddata ko e ko jomum gollata ko no wasiri dañirde hen wune e nder oɗo aya mo janguɗen Allah feññini hen gongaji ɗiɗi timmuɗi no feewi gonga goto o o wi ko wawa dadde e lebte e fodde ñawore makko kanko Allah subhanahu wa taala yimɓe ɗiɗo ɗiɗo kay mbawa dadde ala fo to ɓe ndewata haɓe ndaɗa e lebte gadano o ko on pefindiɗo e hoore mum haala o arni haala ka e yimɓe o wi haala ka ko haala Allah subhanahu wa taala o Allah wi o wana daɗo o ɗiɗaɓijo o ko on gadduɗo haala Allah tawi koka gonɗuka goɗɗo dari feññinanimo gañgu faddi wi wona goonga haala ka wona haala Allah kanko o wona muneɗɗo mo Allah immini Allah subhanahu wa taala wi oɗo kadi wona daɗo o kono haqiqa goto o ko oɗo wonde ɓeeɗo ɗiɗo kamɓe gona daɗoɓe pefindiɗo haala wi ko Allah wi tawi Allah wiyani o wona daɗowo kono kadi garɗo wi ko Allah wi taw ko goonga goɗɗo dari wi wona goonga fennimo yeddimo añimo Allah subhanahu wa taala wi ɓeeɗo ɗiɗo ɓe gona daɗoɓe haqiqa ɗiɗaɓijo mo Allah feññinani en e nder oɗo aya walla e nder kaaɗo haala wonde ɓen fefindiɓe dow Allah fenande de ɓe gona malateɓe ha abadan e dow ɗaɓɓande maɓɓe ɓe mbatta hen réussir ɓe keɓata hen wune nde wonno fandare nde ɓe kaali nde wonde ko nden fandare ɓe nelira nden fandare nde wonata dañade nde gonɗata ha abadan janginaji ɗi ɓe goni e janginde aduna o eɓe mbiya ko Allah wi tawi Allah wiyani ɗi janginaji gonta sarade ha abadan alquranul karim noon ko ɓuri hewde e sahaji so tawi haali fefindiɓe dow Allah subhanahu wa taala ko ɓuri hewde so haali lebte joom pefindiɗo o lebte makko toujours o waddat hen konngol fenande nde wonno fefindade tan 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 ene jogui lebte mum bangue kono kadi o wadde hen kadi fenande bangue holko woni hikma mum cikkuɗa alquranul karim ene yiya neɗɗo so fefindima e dow Allah towɗo hunde laaɓtunde tawi ko gonɗunde ne wawi taw o lebtirtake ndeɗon fefindare tan omo wawi limede noon ko e bonɓe o jeeya o lebtire lebte goɗɗe sikki ala hen saabu fefindare tan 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 ko ɗum musiba kono omo wawi fefindade goonga taw ko hunde laaɓtunde gonɗunde o fefido ɗum kon firtani wonde ko haali ko ɗum waɗoyta ala par ce que ko haali ko goonga kono noon ko fefindi ko tawde ko pefindiɗo ɗum kadi ko lebte mum bangue e yeru tan neɗɗo ne wawi nodditade wonde Allah haalnimo e koyɗol wonde nelaɗo salalah sallam ko gonɗum ɗum ɗo ko gonga ko hunde laaɓtunde kono o wiya Allah hollimo tawi noon o yiyani hay
koydor gotol wonde Allah holli mo nasalam ko gongudo o olimate ko e pefindin hay so tay wodrama fefindare makko lende wana fenande kone gonga tabu nala salam ko gongudo ko non kan ko pefindido den non loro ala e fefindade makko dedo e dow yimbe he ala heddiran kanko kay o feni fenande de ganda en heerrimo kanko tan goto sabo wi Allah holli mo te Allah hollani den gol do makko fefinde gol gol artar ko e wonde o feni dum ko kanko tan herori lorata yimbe be hay set sabu ko hali ko gonga heddi non de do fesindare de bonnat kulol makko Allah kanko der sabu o woni neddo pendo de non ne wawi mo left kono o leptirte ko fodde lepte peno ko hebar ko dum lepte makko kanko sabu o feni kono o leptirta ke wiyede ko hali ko wadata lay fi mujrimo na ta don kam ala sabu kanko hali ko gonga dum koko wadartan ko non bay o fefindi ma te o hollaka do o feni taw do feni ma o lepte fenobe dum ko hen gide eden cipto rakadi Allah subhanahu wa ta'ala o hali do o wi pefindi do dadafa maletaake e do fandare makko o wiyani wonde pefindi do rendinta yimbe ha heew ha heew ha heew sar makko feno o hebata yimbe o wiyani o wiyani feno bamtora dañata ngalu aduna dañata uditaare no waji be mbiyata ni galle kiwdo toji haa martiel Allah wiyani non pefindi do kayna waawi rendinde yimbe haa heewa tep pefindi do waawi rendinde ngaluuji haa heewa tep kon non ala hay goto e nodditibe purtan rendinde yimbe sar makko hay goto jabirta dum ko dum dalil wonde kanko ko nodditir ko gonga pour hebbinde yimbe deran ala sabu hay fenobe ne bay hebbe yimbe wona dum kono ko kala nodditibe ene hasi o halat hokko woni fandare e ko nela e do mum wala ko noddiri ko ko woni objectif makko kanko hokko woni fandare makko hokko woni kuccam makko kon dam kuccam tawde kay ko dam alli yankejam ko wayno addude sharia keso wala ko widde hisdina sharia gonnodo ko dum woni ko Allah wi o dadata e dum fandare makko dedo o wawa yettade hakiga mayre ko dum woni ko Allah wi wadata dum wadata den non tawde ko ni Allah wi do ko pesirgal mawgal ngam wawde andude nodditibe walla fenobe kala nodditido so tawi ko gongudo do gandirten dum so tawi o wala gongudo do gandirten dum do fenowo wawa aldinorade dum ha funta Allah walla ha jewan watta fenande de o halinde fandare ndo wi addimu de koy den Allah nalim ha fandare de gonga tay kanko ko fenowo dum wawa wonde do Allah wi en pofto mujrimu wawa wadde falah wawa de nadia wawa de reetir wawa dadde wawa hebde wuri de non Allah subhanahu wa ta'ala kanko hisnata gongdube imorade to makko salibe ben be kadi hayso tawi be chalama be mbarama zati be bittinama kambe gongdube ittira fandar de be bi Allah neribe de denkay ko de hago ko de laato tonde tan ko de wodore tan kadi ko de wune mayre ko hebato yetan sen jitti yeru ko wayna annabi yahya alayhi salam o warama kon dum bonnani fandare nde o arno e domunde dum kadi firtani ko malado kanko zati sabu fandare nelede mo ko yo ar o andina yimbe be masihu isa ibn maryam o ya garowo kono kadi o wadana mo daddudi lawol ngam so tawi on ari yimbe bawo gongdendi dum kanko dum wonno hadaf nelede mo o hebi fandare ba kay so tawi o warama sabu kanko o hollibe bi masaba ko gando alli yange wonande leñol yahudi yankobe o nela ko haa heble pittali mabbe wawde jabde isa ibn maryam alayhi salatu wassalam mala jogor nelde boyer sabbe kawri zama dum haa ko gidi fandar makko nedo de haa gini sabu nde isa ibn maryam feñi ala kulli halin den nangar gonginobe annabi yahya alayhi salatu wassalam gongini mo kanko isa sabu o ya haa nat danje dental za sabu ko rewno makko fof yehi jabi isa alayhi salatu wassalam te kanko dum wonno fandar makko ko len yahudi an ko puddi jettude mo bari mo den non aya o do ko pesirgal gongdube kam e fenobe nodditibe e gongdube neddo so noddirima wi Allah wi kam tawi Allah wiyani walla neddo darima yeddimo Allah neli gongira gonga Allah wi beedo dido be malaikaaki den non daren kanko biido ko Allah neli mo faandare ndo wi e dow mum Allah nelirimo de den faandare jiyande hago ginta abadan dum woni waɗani reisi ko adduno ko yara hay nokku darido kadi añimo Allah addi o iwa ɗon te ko Allah addi ko ene continue ala ko wawi ɓeɗo ɗiɗo ɓe mbatta reisirta nden noon
en baaje to misal zaari hande dental nanay adun he be biye baha yinen fawade e mutinabbi umabe biire baha ullah joni mbaden kanko to gongre gong zaari o noddiri ko annabaagal wona hay alliyankaagal sabu kanko o yawtini hor makko annabaagal kanko ko yaa o wi ko kanko woni feñande allah wona ala annabaagal kanko halta ala ko ala feñande allah ko ulu yewnodiri rewbe e makko be timmi temedde ujunnaaji ko rewbe makko nazab makko won rewbe en temedde ujunnaaji kono dum wona dalil wonde ko gongdo kanko sabu faandare neleede mo e no halir kanko e hoore makko o wi ko sari alislam ko sari gustido kadi ko sari mamtaado kanko o ari o addi sari e kesso mo nyalam to sari alislam o wiete ko ash-shar'ul baha'i hali faandare makko kon non faandare nde do ala fo e galle mo de hagogini ala fo e nyalawmo zaati mo sari o hagogini ala ko alal aksi zaati jiden ko benmo sabu cikkata ko gilaw haali halaka Allah beedi ko huccinde yimbe be e gongdinde alquranul karim ha jiden hande ko buri hewde europeji zaati en gongdini alquran karim hande ko hala america to Allah wana halaka bi adam haali hanki batti gel tan kambe europeji zaati derna bi penna alquran karim hande kambe deri be gongdini alquranul karim de non sharia alislam mo baha addi wi wonde ari ko momtude sharia alislam o e fodde aajaare makko sharia o beedi ko jabbede hande der yimbe be fof bal sariya makko kanko zaati ko o taggira juude yejjidgol natti haalede zaati den non hay sinno amrik no fo no fotir continent o fof jabino diine makko kanko baha ye zaati sirtane ko malade sabu sariya makko saraake dow aduna he bal sariya l'islam beedi ko sarade hatta yawmina haala den non na jeese men do en na dental jamaatu islamiyatul ahmadiyya ko dental ngal ganduda fudi dum fudda ko hitande ujunere e temedde jeetati e cappande jeetati e jeenayi 1889 e jungo hadrat mirza gulam ahmed al gadiani ton to end mo ganduda o feññini alla tawdo ko kanyum nelimo wonde ko kanko woni imamul mahdi ko kanko woni masihul maw'ud isa ibn maryam fadanor en ara ngam nubu'atuji kabaruji gardi alquran karim wonde jogordo nelede wattande zamanu kono kadi kabaruji gardi hadiseje teddude jogordo nelede wattande zamanu ngam hawrina leñol nela sallallahu alaihi wasallam o wi ko kanko o fuddi ngal do dental badangal barke e yamirore Allah ngam ha dentangal wawa rondade darapo l'islam celudo kono kadi hangal wawa sarde anoraaji l'islam celudi e dow oro aduna fof no hukkadiri sikki ala o subima dental ngal yo ngal askirine ngal inire ndedo inde den ganduda ko ahmad inde e inde nela sallallahu alaihi wasallam den ganduda sayyidna isa ibn maryam ne halum fa suratu saff yaati min ba'di ismihi ahmad al jamaatul islamiyatul ahmadiyya taw ko askisnaade en la rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikala fenyini hadrat muassisul jamaatul ahmadiyya o fenyini nyabuji limtin di ganduda julbe be kebanoma dum sababunde famuji di cellali gimidi e lejji goddi ko wona israiliyan kobe nati e pec e agidaaji l'islam ngoni sababu ha beedi lure hakunde julbe ngoni sababu ha beedi cierigu hakunde julbe hono no musallamum hamiranno bernde makko sababu nde gongdinde Allah nana majja e dow ndido leydi yimbe nana yetti neddo donkure ma waa hay han hay hunde ene badi dum ko Allah fodde ko do milliardu tati e do aduna wobbe ene yetti Allah ne badi dum e Allahji goddi ene biye wonko baawi ko Allah waawno wobbe ene jeddi godal Allah zaati njantoyi e yeddube godal Allah dum tagi Allah yamirimo yo ar o hela kurwa shirku rendidinde Allah e goddum o hela keferagal kono kadi o dofa fobre yeddugol godal Allah o itta dendangal golleji gaddanodi cierigu kam e lural e hakkunde yimbe dum non ko ardinana be l'islam celludo gongdudo mo ko ho windere sallallahu alaihi wasallam muhammad aduno do e odo aduna o hebbina hakkillaaji mabbe fof holko wonno faandare neleede nelar sallallahu alaihi wasallam kono kadi o hebbina hakkillaaji mabbe gande gongdudo l'islam yan koje o nurdina berde mabbe anoraaji l'islam anoraaji nelar sallallahu alaihi wasallam e pewal nelar sallallahu alaihi wasallam o jalbinira berde mabbe njondam l'islam kam e ngari mudu o rendina dendangal jabbe mo e les darapo goto woni darapo l'islam o bamta dow tawi ene wedo kongol la ilaha illallah muhammadur rasulullah sikala o wadi ngurdam makko fof ko etade hago ginde dido hajuji o wallifi ma hen ko ina wona chapande jeetati pawde deftere tan hollude ko woni gongdugo l'islam e tabbitinde aqidaaji bondi di cellani di ganduda yimbe ne ndori dum ga diineji goddi
babiraabe kam e njaatiraabe. Ko fuddi ngal ɗo dental mbiɗen aljama'atul islamiyatul ahmadiyya hangal wawa rondade caggal makko zaati oɗo daraf fo ngal wawa kontinde. O nehi dental makko o darniɓe e ɗiggere kam e kulol Allah o nehiɓe e dow ɗo nelaɗo sallah alah sallam nehno sahabaɓe mum tedduɓe e jikkuji tedduɗi. Caggal yaltude mo aduna hitande 1998 1908 Allah haqoqini ko fodanno nelaɗo sallah alah sallam so artugol ɗo lomtungal pewngal e nder leñol julɓe laatima ko howo men Nuruddin yo welede Allah won e makko kañum woni khalifa makko gadiɗo ene rewi e makko Mirza Bashiruddin Mahmoud Ahmad yo welede Allah won e makko on woni khalifa ɗiɗaɓiijo. Caggal mo ganduɗa ko e makko kadi o dañno bel wetto weltare immoride to Allah wonde ma Allah rokkumo ɓiɗɗo mo ganduɗa ko kañum woni Muslih al Maw'ud mo nelaɗo wino sallallahu alayhi wa sallam annabiyullahi Isa so ari tumma yatazawwaju wa yuladu lah o resat kono o jibinane ɓiɗɗo kawniɗo no fewi golloo geɗe kawniɗe e nder oɗo diinal islam. Caggal mum rewi e makko khalifa tataɓiijo Mirza Nasir Ahmad yo welede Allah won e makko. Caggal mum rewi e makko khalifa nayaɓiijo hadrat Mirza Tahir Ahmad yo welede Allah won e makko. Eɗen goni e oɗo saaha joni e ngurdam khalifa joyeɓiijo tedduɗo mbiyeteɗo hadrat Mirza Masrur Ahmad yo Allah sembim. Nden noon so tawi o noddirima ɗum ɗo kanko ɗeɗo gueɗe aya alquran karim o janguɗen joni o nana yeeso men mbiɗen o wi o nelano ko haw astira ɗo janggin l'islam celluɗo mo nelaɗo sala sallam adduno o neha dental makko ko nala sallam nehno sahabaɓe makko. Nden noon perten guite men ƴeewen so tawi e ɗum tawe e nder ɓiɓɓe jama'atul islamatul ahmadiyya ɓe ganduɗa ngoɗo miijo sarima hande fartu e aduna hen fodde ko ewna 200 pawɗi leydi teléji hay goto anda radio ji hay goto anda ina kala jamma e ñalawma defte ene mbinde ene care oɗo fahmu omo haale beele so tawi ko e gomɗuɓe o jeeya walla koye noddiriɓe o jeeya yonani ñawan hen ɗum koye meɗen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له